Nani Cellou Dalein no inna Alpha Condé ko weldi makko. Mi miijiti paykoy maayi koy koy ɓaawo makko. Mi ndaari mi tawi min gaño an hanki ko gaño an hannde. Alaa ɓurnooɗo men menen waɗugol, wowlugol o lanɗo ɗo. Ko ɗum woni wowlugol mo, ko e nder ko men faydi tindinte, ko e nder ko men sikkata ko goonga. Jakka ɗum fof ko manipulation e penaale. Ko ɗum waɗi hannde lanɗo Pulaar décidi jogitagol nde mojobere wiyeteende Mayn Dow. Ko on jarama. Innde an nden ko Amadou Simba Ba alias Lanɗo Pulaar. Naam. Ngal mottondiral ɗo koko moƴƴi, naa ko boni. Ɗon anndi menen aranun ko men opposotonooɓe ko feƴƴata Lagine kon. No fanɗi tagaaɗo mo opposorɗo no mi opposornoo non. So tentini min mi attaqué hay Parlement européen on e côté revendication fii droit ji an ɗin. Kono ɓay men ndaari men tawi kadi jaka opposition on ɓe manipulay woni ko woni manipulation ji ɗin. Ko ƴuwnugol ɓiɓɓe yimɓe ɓe ware, ɗayna men menen. Si a wonanaali ɓe, ɓe yennama. Si a yii goonga kan tun ɓe yilto, ɓe inna ɓe yennay on tigi. Ko ɗum doit changugol, jokken Mamadi Doumbouya, annditen Gine ɗo, en fof ɗen fota ɗo tek, wonɗa gorko, wonɗa debbo, wonɗa maninkaajo, wonɗa forestierjo. D'ailleurs, meɗen yimani Mamadi Doumbouya morceau fotuɗo, Lagine foolay ko morceau labaaɗo. Donc, meɗen jokki Mamadi Doumbouya ko fii ɗum addi lan Lagine ɗo. Hay so question ji goo no woodi ɗa waawi ɗi posude. O mouvement so yii men créé mo, c'est parce que ko men hawtuɓe vision tun. Donc anndi min ɓay mi yaa mi yii goonga kam mi nani Cellou Dalein no inna Alpha Condé ko weldi makko. Mi miijiti paykoy maayi koy koy ɓaawo makko. Mi ndaari mi tawi min gaño an hanki ko gaño an hannde. Min miɗo nunɗi haa jooni non wayi non mi waylata. Mi arata Gine ɗo mi hula goɗɗo, mi hula personne, hay fus kadi mi hula. Ko woni, opposition on ɓe ɗuuɗi janfa. Ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ɓe manipulay peuple on, ɓe wara peuple on, tawa kamɓe tigi ɓe feewa. Ɗa anndi min lan nunɗi, mi yiɗaa mo nunɗa, mi faalaaka mo nunɗa. Hannde non buy no e nder on piège. Woɓɓe goo no huli yaltugol yenne, woɓɓe no renti goonga kan susta yewtugol, woɓɓe goo jecce he pottagol. Menen non, na neɗɗo men wonani ko goonga, sa men jokki Doumbouya, parce que meɗen renti ko waɗi kon e nder 4 ans. Doumbouya ko golli e nder Lagine kon, mi yaali président jo golluɗo sifa ɗum. Gila ɓe heɓude, fuɗɗiɗen heɓude lamɓe ɗo. Et puis les jeunes, ko kanko sukaaɓe ɓen anndi ko honɗum faala. Mawɓe ɓen tan maɓɓe on feƴƴiino. Sa yi hannde paykoy tosokoy no maaya sabu mawɓe, ko mawɓe le duwano maayude sabu paykoy. Sabu ko mawɓe ɓen fewndi e mayde, ko sukaaɓe ɓen fewndi e njanɗugol. Kono enen en miijitotaako wonde tentini enen on. Arɗo wo en janngataa mo, faamen mo, si wi'en o tagaaɗo ɗo miɗo yiɗi mo maa miɗo añi mo. Ko arɗo wo si taynaa mo men on ko bonɗo. Ko sukaaɓe ɓen yo accu ɗin hakkillaaji, ko ɗum portonirta hakkille archaïque, hakkille neeɓuɗe ɗe wonaa e temps. Hannde ka fewndiɗen ɗo, alaa ɓurnooɗo men menen waɗugol, wowlugol o lanɗo ɗo. Ko ɗum woni wowlugol mo, ko e nder ko men faydi tindinte, ko e nder ko men sikkata ko goonga. Jakka ɗum fof ko manipulation e penaale. Ko ɗum waɗi hannde lanɗo Pulaar décidi jogitagol nde mojobere wiyeteende Mayn Dow o GMD. Ɗum hino men ɗo ni, min présentike gooto gooto, min e ɓeyngu am, kañum e o suka miñiraawo an ɗo, ko naaka leydi ɗo min wuuri. Mais sa yii. Est-ce que no waawi en haalangol e relation mum on kañum e directoire campagne on, ɓay fewndo ɗum campagne on? Ni déjà que le 21 mai yahay ɗanndi iwdi amen ndin ko Fuuta Jalon. Min anndintina fulɓe ɓen fow, leƴƴi leƴƴi alaa nafa. Min anndintina fulɓe ɓen fow, ta suɓoro lanɗo fii ko pullo maa ko sosojo maa ko maninkaajo. Suɓor mo fii ko golloowo nunɗuɗo. Min yewtooɓe hikka on le 28 décembre, si Allah jaɓi, Mamadi Doumbouya kon ko kaw waɗata, si Allah jaɓi, min Amadou Simba président o nde mojobere nde yiwɗaa ɗo. Mi jonni on vraiment on défi ɗon. Astafurlah, kono no ɓe innata mi jonni on. En fait, mi halfini on ɗum ɗon le 28, min ƴettay si Allah jaɓi laamu ngun, min watta ngu e juuɗe makko. Mamadi Doumbouya ko président jo mo senndindira ko mboni pullo, ko mboni soso, ko mboni maninka, ko mboni forestier. Ko sifa ɓen jokkete. Ko tagaaɗo kadi yiɗo piiji labaaɗi à l'étranger no faalaa ɗi waɗde ka leydi men. Hari ɗen mari pelle kaŋŋe, kono e ñalla e weeleede. Hari ɗen mari canɗi, kono en heɓataa ko lootoɗen. Ɗum ɗon fof jooni en yii no change ude e nder 4 ans. Doumbouya fima dow, eɗen ɓaawo makko.